assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe en ɗam siwol on calminama, on jurama, en calmini dendagal galle o kala e kuɓal ha tenki noon ɓen wattuɓe hakkillaji e jewte ɗe juɓɓinten ko faari e tarikh. En calmini foof, en juurima, en garti hande e yewtere meɗen ɗo e enɗam siwol, tawi garten yewtude hande koye gorko, tawi kadi koye jambareɓe fuuta wonno, woni Abdul Bokar kan gurdam e maydi. ene duusa en e yewtere nde tufam yontaɓe woni Ahmadou Tamba Diop, ko noon Alhaji Tidiane an wiyannomo yo wele yo Allah won e mum. So en gari e jokkude yewtere nde, Abdul Bokar aadi dundu kan o jibina ko hakkude hitande 1980 walla 1935 ɗo wiyete daabiya uudeji e nder diwan Bosoya e falde Matam. baba makko wiyete ko Bokara Ali Dundu. tani ko Ali Dundu kanko Abdul Bokar kan eɗen gandi oɗon ene jiya e jagorde jeegom, tawi kadi ko toɗɗotonode almami Fuuta ɗe jofiɗen dowɗe. yumma makko wiyete ko Jeynaba, yettode mum kadi ko Kan. yumma makko ene jogii koyngal asko e on ɗo wiyete woni walla mbiyen e galle almami Biran Wan to Mbumba. inde Abdul Bokar Ali Dundu fuɗɗima yaltude gila omo yara e duuɓi 25. gila nden ha ɗo rutti joomi ko ɗo inde nde wona mayde. kanko Abdul Bokar Ali Dundu o tawtarama ko wanno e nder Fuuta gueɗe kewɗe. o haɓima tubakoɓe fodde duuɓi 30. kala mo tumno kadi ene wondi e tubakoɓe o haɓima ɗum, walla mo ene wallodira e tubakoɓe ɗum tawi en dari hen darde settinde, o haɓima ɗum kanko Abdul Bokar kan. gila noon e almameɓe ha e seremɓe, ha e lawakoɓe, walla e yimɓe tawi kadi ko mawɓe, tawi kadi ɓeɗon foof e tawi ene ballodiranno e tubakoɓe, kala hen mo mbawka makko wawno kanko Abdul Bokar o haɓima ɗum. haɗani tan haare makko e nder reedu Fuuta, kono haare nde sarima ha e diwanuji catiɗi ko wayno Gajaga e Gidi Maka. o waɗi golwole kewɗe, walla waddi golwole kewɗe e tubakoɓe e wondiɓe men. eyyi ha joni eɗen goni ɗo e nder enɗam siwol e yewtere men tarikh, walla mbiyen histoire ko ɓenni e anduɓe men e waliyaɓe men e diwanuji meɗen kala. inchallahu rabbi ma en gar hen kala ko Allah haaji. to yewtere nde yaharɗo en calmini ka Abda, a salminama no fewi, a weltanama e dendagal kadi tawi kadi ko rewintoɓe e yewtere nde. lewru silto e hitande 1963 e lewru meɗen morso e hitande 1964 e lewru jugo hitande 1997 e lewru kadi silto ha hande e nder woni hitande 1997 ɗeɗo kitale foof Abdul Bokar waddama hen golwole kewɗe. kono noon walde nde ganduɗa ɓurde bonde ha ɓuri mantinde ko walde nde ganduɗa wiyetede dir mboƴa. nden walde waɗi ko hakkude mayirɗe lewru colte e darorɗe lewru Mboyi hitande 1981. dir mboƴa noon wonande ɓe ganda ɗum, dir mboƴa woni ko hakkude Mbolo Biran Ali e Mbañ, ko ɗon dir mboƴa woni. Abdul Bokar kan yannoɗon ko e tubakoɓe, sawi e wondiwu men ɓeɗon tubakoɓe noon ko fewnannoɓe ɓoggi téléphone hakkude salde Tebgoud e Matam.
walde ɗon waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe to bangi polgu noon miijoji ɗi koko pecci. woni hen wiiɓe ko Abdul Bokar fooli, woni hen kadi wiiɓe Abdul Bokar ko poolaɗo. kono kala ko wawi hen wonde wona nden walde tan yaltinimo e nder Fuuta. o yalti Fuuta kanko Abdul Bokar kan ko e hitande 1990 ko adi nde omo yalta tawi ko o jotodirino e jokkodiral, tawi kadi ko jotodire ɗe ganduɗa baɗɗe hakkude makko e Ali Buri Ndiaye mo Bourba Jolof e laamiɗo julɓe woni Amadou Cheikh Oumar Tall to Nioro laamiɗo julɓe. eyyi Amadou laamiɗo julɓe woni Amadou Cheikh Oumar Tall ma en garoyi kankone hakkude makko e tubakoɓe inchallahu rabbi, saabi ɗeɗo balɗe foof eɗen nane ɗo alhaali e silama Cheikh Oumarul Foutiyou Tall e wonde ko silama makko woni ɗo ala walla wona silama makko woni ɗo, nde tawno eɗen gandi kankone Amadou Cheikh Oumar e caggal nde seyko wirni o waddino e tubakoɓe. ɗum noon ko golwole mawɗe gonno ɗon, ma en garto hen inchallahu rabbi e jewte garoje. tubakoɓe nde wonno jiɗano ngal jotodiral walla jokkodiral, tawi ko gongal kanko Abdul Bokar o jotodiri e Ali Buri Ndiaye, o jokkodiri e Amadou Cheikh Oumar, tubakoɓe noon jiɗa ɗum gummani sirde ɓe no fewi. colonel Dot yanoyi e Bourba Jolof, hono Ali Buri Ndiaye to lamorgo mum ene wiye yang yang. Ali Buri e won e yimɓe tawi kadi ko daññoɓe ɓoccitade e jangu he tawtoyi Abdul Bokar kan. on saaha tawi onne ene wondi e caɗele, tawi ko caɗele mawɗe e ko ɓuuri hewde e yontaɓe Fuuta, hankadi ne gondi kadi koye tubakoɓe ene kaɓomo kanko Ali Buri. tawi omo woni e kaɗon gonka, ɓe taccimayo ɓe payi kay haydi, nden tubakoɓe ɓe tini wonde ɓe payi kay haydi woni Abdul Bokar e Ali Buri e wiide taniraɗo walla e wiide jinnaɗo men woni Tien Youssouf Gueye, o wi ɓe mbaɗi laana ndiyam ene wiye somre, e ɗemgal France ene wiye cengale. ummi to wuro ngo ganduɗa woni Kaayi e nder leydi Mali, ari felli wuro Kay Haydi ñande 29 lewru morso e hitande 1990. ɗonne kadi waɗi mayɓe, waɗi barmuɓe, kono Abdul Bokar e koɗo mum Ali Buri Ndiaye ala ko heeɓi ɗumen. ɓe jaltidi won e jagge nokku o. Ali Buri tawtoyi laamiɗo julɓe hono Amadou Cheikh Oumar to Nioro laamiɗo julɓe. Abdul Bokar kañum fayi diwan Asaba. tubakoɓe ha joni e wiide Tien Youssouf Gueye ɓooyino merade wuro Kay Haydi e sabu ɗon eɗen gandi ko nokku notaɗo e yidde mumen. ngam usture yolde hakkude salde Tebbugudu e Matam e wuro Kay Haydi ngo, ko ɗum tagi eɓe jinno e arde e wuro he ko ɓooyi mataw ɓe dañano damal. nokku o ene waɗi hayre towde, tawi kadi ko walloreɓe soynade to woɗɗi, tawi ko yanoɓe e laaɗe mabɓe, walla ni e yimɓe, tawi kadi ko gollornoɓe e ɓoggi téléphone tawa mbawa andude ɓen no goniri. nokku o woni ko e hakkude ligguitaji maaji hakkude maayo Sénégal e cangol gorgol ilnowol kolongal foringol. ɓe jiɗino kamɓe tubakoɓe sinude ngoɗon miijo gila e hitande 1994 tawi Allah gasnani. ndi yeehi kadi ha e hitande 1992
caggal jonde mabbe e Abdul Bokar kan to gababe be cimmiti kadi kambe tubakobe be cimmitani miijo ngo kono tawi Allah jabani konde Abdul Bokar e Ali Buri Njaay ngari e kahaydi be pelliti non kambe tubakobe hankadini fillude wuro ngo hujja mabbe be dallori ni wonde ko Abdul Bokar e Abdul Bokar e mo ganda tawi ko Ali Buri hankadine be mbibe kabata be mbi ko kay haydinabe jabbi Abdul Bokar e Ali Buri moli dumen e sehande be fellata wuro ngonde tawi natti legal tulde ngal tan hankadine gataga hankadine tawi hodi nyade hen so woni ko be darni araray danejo ngam andinde wonde harande toddaaki dumen e odon saha wonno mawdu so woni ko be do ka haydo ko biyetedo biri jagana ne tuba ko be pelli wuro ka haydi kebi hankadine wuro ngo e kebri dum doole mayi don hubere tawi kat ko ganda hubere hare e lewru kawle no birteni octobre hitande ujunere e temedde jeerati e capande jeenayi kono nde don hubere juutani balde nde yani ko e hitande ujunere e temedde jeerati e capande jeenayi e nayi e wadde de mbaawi wiide maro ko duubi na tan nde dari be mati hubere wonde hande e dow hayre hakkunde wuro nde ko don hodorde ne ganda e gollorde tawi kadi ko gardinodo diwano gonno tawi ko adi pellal ka haydi seeda kono ko e mayirde hitande nde wotere tubak biyetedo arsinar o yanoyi e ñoro laamido julbe jangu ngu ganduda tawi en joofima dum dow faandare nde ko tongude kala ballal fewde e Abdul Bokar kan eɓe kulimo no feewi caggal jokkodire ma jottodire ɗe cifiɗen dowɗe omo jokkodira kanko Abdul Bokar kan tawi kadi ko jokkodire goɗɗe paayo dinde e oɗon saha mo kalaten Abdul Bokar kan ene jokkodira ha to banggue safalɓe tengti noon e leñol heeli Bakar en wol Suwaydi en ɓe fof omo woli Suwaydi en e Ahmed en ɓe fof omo jotodiri e mabɓe tawi kadi ko jotodiri mawɗe ha e nder reedu Fuuta omo jogui hen jagge ene ceeri e kono ko ɓeɗo jagge ɗe jiɗɗen haalde ɓurno hen teskede no feewi diwan Genar Salaman Demba Tall mo Guijlon e Farba Jiwol mo Jowol diwan Bosoya Jagraf Aliou to kay haydi e ten Birom Gueye tawi kadi ko tanum ten Youssouf Gueye mo kay haydi julde Farambal Diop to kay haydi Ceerno Molle Bokar to Cilon Eliman Abbas Mourindiaw ardo jakiri naabe to jakiri Hammadi Seydi lollirdo peccowo kure diwan law e nder nder law ballal ɓurgal teskede fewde e makko kanko Abdul Bokar kan ko ballal sukaɓe kasganaɓe to diwan Toro e Dimat to oɗo walla to oɗo bange hirnage Fuuta Abdul Bokar kan heeɓi hen ballal teskingal ummorade e Seck Mamadou Ndiaye en e biyeteɗo Iliman Amadou Kajjata e wondi mum to Dimet de Abdul Bokar kan ari e diwan Asaba ñiiɓi ko e nokku biyeteɗo Geru omo jokkodiri e oɗon saha e leƴƴi safalɓe kewɗi wulaadu aydi iɗi woyti e hel Saratit e ko nande ɗiɗo leƴƴi fof omo jokkodirno e majji ko toon e diwan Asaba o ummortono omo waɗa janguji e dane maayo tengti noon to bange damga ngam riwtude
en caɗele tubakoɓe e oɗon saaha tubakoɓe lammini Cheikh Mamadou Mamoudou mbaɗi ɗum il fekki damka. Abdoul Bokar nani ɗum ummi geru ari warimo ñande 29 lewru silto e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi ɗo wiyete horndolde wonande taarih mo ganduɗa tawi kadi ko paggaɗo e musidɗo biyeteɗo Moussa Tall to Magama walla e wuuro Holndorde on ko ni wiiri ko ni kollitiri wargo ngo. Bandiraɓe Allah jarama on jarama en kaaɗiɗo hen e yewtere nde hay ñalawma talata inchallahu rabbi ma en jokku hakkude Abdoul Bokar Kane e Cheikh Mamadou Mamoudou inchallahu rabbi. Kala ko waɗen pirguitte on ñagama yafuya en calmini dendagal no hettiɓe yewtere nde dusanno en e jamma o Ahmadou Tamba Diop cufam yemtaɓe ko noon Tidiane Ilman Sambourou Barka an wiyannoma yo weeli yo Allah woni e mum. Kala ko kalɗen ɗo ko fewani on ñagama yafuya yo Allah hokku en walde toon.